l'islam ene jangina gande jumaade kewde ko fayte masiyankaagal ɗen gona joɓɓi boli kono koɗe penaale ni ɗen penaale gonti jeyaade e ngorode diine he ɗen gonti penaale ciniide dartinde ɗumen ko hunde sattude hay safrude ɗumen ina hitti kono ɗum selata so wona taw e ɗum safra penaale sappo fayde masiyankagol ko ɗum min jewata hande ha labde ceer settoɓe tedde ɓe on jaɓɓama e jangde men hesre e jangde men ha labde ceer gonɗo ɗon koye rachid on jaɓɓama hono no woyre e jayte teddude e nokkuji jokkodirteɗi min gonnomi muslimaji miɗo fimno e gande kewɗe no fewi tawa koɗe juumade faade masiyankagal ko heewi hen saabi ɗum ko gonumi kaɗaro jangude majjum e nder juulere walla e mawɓe anduɓe walla jangguirte he wadde ɗiɗo punti gontinimi hono no calminali ni ɓuuri hewde e muslimaɓe ɓe bittata ɗumen ɓe bittata gongago ɗum ɗo e kala neɗɗanke mo woni kala so wettima gonga majjum o nacca e ko selli hen no wondiri tigui tigui e beele masiyankoɓe ne ndewa allaji tati din allah mariama almasihu e beele linjila ko deftere telinade e isa ibnu mariama beele isa e almuɓe makko gonno muslimaɓe beele almasihu feŋanoma walla ko goɗɗo lomtima beele almasihu yeyniri garol mouhamadou e beele masiyankoɓe mbayli injil e beele almasihu nelano tan ko e bani israila beele ko ni beele ko noon ndero namde foof nde ɓe bittoto jaabuuji majji min tawata l'islam ene jangguina hen gande e ko ɓuuri famde ko ɓawɗoɗen haalde hen nden gona gande celluɗe deke koɗe majjinoje ɗe tugnake gonga gonaɗo deke koɗe pekkindade lundoji dartol lundoji ko keɓaten e gandal wittuɗo gonga mo alana ko wonanimo so wona witto e jabuɗo ko heɓata ko nden battede keɓnomi wondi wonde ɗum ɗo ko penaale kewde faade masiyankagal e nder l'islam ɗo penaale jafoɗon ko ɗeɗe mawɓe e sukaɓe deftata taw yurnatako yewtintako e nder ndero jangde ma min jewto ko faade sappo e majje ɓurdi himmude mami facciron ɗumen ha labde ceer waɗen degginen penaale l'islam sappo faade masiyankagal kuccen hen eɗen puɗɗo jayte men tan fenade adinde moni linjil koko tellina e isa l'islam sifoneri isa ɓi mariam ɓe mbaadi mouhammadou isa ko anabijo ina jooɗi peydi ina ngare mum winde ɗi e nder deftere wala mo namde almuɓe ko jeeyaɓe e wondi makko alhawrayin yoɓe windan mo ɗumen jibel won e arde ina wawanamo kala saaha won aya goto walla ɗiɗi o ara ha o daro ene wiya an pierre windu an yohana windu an macce windu wahyaji winda ɗi ndendina e nder deftere ko ɗum woni deftere nde muslimaɓe cifana koni sababu ngo facciro koko alquran e hadis haalno ɗum ko sifa ferguitere wiyetede projection eɓe nawara sifa mouhamadou en eɓe jaggira e noon masiyankagal ete ko ɗum woni fenade wemnore muslimaɓe ɓurde mawnude mino woodi e ayeji kewɗi hono ndeɗo simmor hadid ɗo wi caggal ɗum min darani min ndewni nelaɓe men e ɓolli mabɓe min darani isa bi mariama te min tottimo linjira o tottimo deftere inde mayre woni linjil allah totti isa deftere ɗe inde mayre woni linjil o jangguinimo deftere nde ñawoje de e tawrete linjil o jangguinimo deftere manam deftere senide bible o foof o jangguinimo hakkilantagal
o jangganimo tawret manam o jangganimo tawret o jangganimo linjil kadi linjil woni deftere nde Allah wonno e tarande Isa o jippini e dowma deftere e gonga e nde gongina ko tawi ko hono defte de te o tellini tawreta e linjila ko deftere umurinde to asman tellinande e Isa ni labtinore nde ɗum ko fenade mawde ndeysan muslimaaɓe ene ɗe gongina taw ɓe yewtintako ɗum holko waɗi ɗum ko fenade holko waɗi ɗum ko adi fof konngol linjil koko firti kaɓaro belɗo ko garol almasihu ete linjil ko gurdam almasihu e haallaji mum ene weeɓi faam ɗum wona deftere tellinade e Isa kono ko deftere windiranode fayete e gurdam Isa e haalaluji mum e golle mum e nder demgal daraja ene woodi muslimaaɓe namdotoɓe tigi hono no tawra e jokkorde katarnaɓe ene woodi namniɗo e fatwa e nder 2004 limmore fatwa ene woodi ɗo nde fatwa ko beele defte ɓuɓoride asman ɗum ko jabour linjil tawreta e beele ɗe tellori hono no alqur'ana tellori e hol ayeji dallinore ɗum winduɓe fati wi ndeɗo windande tati tellira e anabaɓe tato umurade Allah jabour telle e dawda linjil telle e Isa te tawreta e Musa ɓen anabaɓe men fof yo ɓe mbaɗane juuluji ɓurdi kamɓe ñawri wonde linjil telli ko e Isa jabour telli ko e dawda te tawreta jippi ko e Musa ɗum ɗo fof ko joppi tawreta wona deftere tellinande e Musa ko ɗum cimtol fayde ko kewno hare Musa nder gurɗam Musa e caggal Musa ko ɗum woni tawreta ina hen jamiroje Allah jeynorade hen ina hen ko o winduno e cimti gurdam darto leñol makko nde wona windande umurinde Allah hono muslimaɓe cifoniri ɗum ni fawade e dartol Muhammadu jabour kadi ko noon nde wona deftere tellinade e dawre ko ɗi jimmiɗi ɓuuri hewde majji ko dawre windunodi ina waɗi hen ko woɓɓe winduno mazamir jabour ko jimmi jatti ruhankeji ɗi dawre winduno eyi kay amen gongini ko peydi dowata yimɓe Allah windude ñeñal Allah peydi Allah divine inspiration kono wona e sifa Muhammadu deftere tellinande e dawde hono gaddirɗen linjil wona deftere tellinande e Isa koye linjil e hoorum e yeru e fuɗɗode hakkilantagal almasihu o fuɗɗo haalde taw duuɓi makko ko heede 30 cagle yaaya soka yeeso ari Galile o woni waajade ina yaynoro laamu Allah saha taƴanoɗo o yettima te laamu Allah ngu ɓaddima wactude koye mon gongdi noon e kaɓaro moƴƴo wiyani almasihu no wondino e deftere nde o haala ɗiɗo kongi o joganoke hay deftere wotere winduronode nde inde mayre woni linjila ko kanko wonno e haalde omo haala yimɓe mbaccude koye mon gongdi noon kaɓaro moƴƴo wadde noon so goto heɓno wiide almasihu holi on kaɓaro moƴƴo o wiyatno ko garolam min o ko min woni kaɓaro moƴƴo o haalata ko fayde hoorum wadde eɗen paamere e on aya linjila wona deftere tellinande e Isa kadi e gassirde linjila marko o wiɓe manam almu makko jeehe e nder aduna he fof no fottiri jeeyi noon kaɓaro moƴƴo taggore he fof kabrane aduna fof en eyyi kabraneɓe kabaru weltare ete ko ɗum woni ko garmi e aduna ko gurdamam woni kabaru moƴƴo ko garol makko woni kabaru weltare ɗum ko gare e wasiyajam ko ɗum woni kabaru weltare ɓe noddi hen ɓe ɓendi ɗum nder deftere te ɓe cari ɗum nder aduna fof no fotiri ni foti linjil walla kabaru moƴƴo sohlano tellinirede no deftere nde jibril tellini hono foti laabi poɗmi reftude ɗen hunde
kala muslimajo wittuɗo wittu koyfuɗo ma tawa e masiyankoɓe gongdinani ɗum ni hay selɓe bolol masiyankagal ɓe gongdinani linjila ko deftere tellinade e isa hay goto haalata ngol konngol miijo umringo e gandele muslimaɓe tan kala tursuɗo jangde alenkegal ma hawre on goom alay sago kala wittuɗo tawata ko ɗum ina jeeya e penale gaɗiɗe ɓurɗe lollinade tan wadde alay sago taw han kadi jomum paari alquran ɓayde allah e hoore mum anda no linjil yeynira anda no nde woniri o wawano wasde andude ɗum ndeke ko kanko woni winduɗo e alquran mata ko ɗayɗo mata ko huɓam bindo toɓɓere min diɗoɓere fellude masiyankoɓe waylogol deftere maɓɓe muslimaɓe ene tumnoro e ayeji bindiraɗe e lowri kertide faade pelle keeriɗe nde wi way heege ɓen winduɓe deftere nde juuɗe maɓɓe dutto kadi ɓe mbiya nde gomi koto allah e beele eɓe jeeya ɗum coggo pamnugo lepte goraniɓe e ko juuɗe mumen bindi ko te lepte goraniɓe ko e ko ɓe pagori ko e dow ko muslimaɓe pacciri hen en ko fati ndeɗo aya ko fatude e fedde e joom defte en won yahudo walla masiyankoɓe ko nde hertinande e yahudo wonɓe to gallol arabe ɓe gonno e windude kayitaji eɓe hen winduno kala hunde gam arabeɓe ɓe janggane ɓe gona e yeyde joomumen fawade ko ɗo defte ceniɗe eɓe jalkita ɓe julago ɗum wona fellore jaytore wonde defte siniɗe koko wayli wona aadi kesso wona aadi boydo kono ko ɓuri hewde muslimaɓe nangiri nde ɗeɗo aya no dalilu waylare linjil e waylare tawreta a tawata muslimajo e dow leydi no worno mo fiɓani deftere sininde bibol waylaka so wona taw ko tarika l'islam walla taw joom ene rewa miijoji kanto riddi di ko ɓuri hewde maɓɓe kalata ni kono to gayi l'islam mawɗi e nder dartol wondude e sernaɓe l'islam al azhar en e duude l'islam e defte l'islam en koɓe foof kanji foof eɗe kaala ko fayte waylare linjila e tawreta tugnorade e ndeɗo aya e won hadisaji walla ayaji goɗɗi e hadisaji goɗɗi ene nder haalaji ɓe wayloji wonɗo ɗo wiyata eɓe mbiyata komin chrétien en eɓe ɓamdino fimde manam masiyankoɓe ɓe jejjiti feccere e ko ɓe teskana hen ko chrétien jejjiti hunde e ko defte maɓɓe kaali ko gasi min girtini hakkude maɓɓe gaññutomago e cekkeɗele ha ñande darga mo allah feñanaɓe e koɓe gonno e fewnude ko e joom defte nelaɓe amen garde e moon labtinani on ko heewi e ko cuudno ɗon hen deftere ko joomum jiɗi mbiɗi chrétien ji nanodiri suudde yowga e bendi he ɓe cuudora ɗumen woto yimɓe tin ko heewi e ko cuuɗ noon e deftere o yaafi ko heewi ko noon wi eɓe pelleti masiyankoɓe koɓe suudoɓe te kala ɗo tawɗen kabar eɗen tawa ko jeeyaɗo e kabaruji muslimaɓe umrade yimɓe ɓollo walla mawɓe l'islam walla sernaɓe l'islam taw ko haaluji pekindari taw eɓe dowlina linjil ko suudi monede vatican ina feyna garal mouhammadou guila duuɓi 1400 walla duuɓi ujunaji ɗiɗi walla taw ko duuɓi 1700 walla 1900 no woniri eɗen tawa on kabaro holko waɗi noon ko sababu eɗen gondi e miijo wonde masiyankoɓe koɓe suudoɓe te deftere ene woodi mouhammadou ene woodi ɗum ɗo foof eɓe cuuɗo ɗum e nder defte maɓɓe kala dursuɗo noon jannguɗo e jaabe hattirde hirnangue teddude hay gauchis ni e ɓe ngala diine ɓe ni wondude e ɓen ɓe jokkodira hay dare e diine e masiyankako janngoje jangde goɗɗude kala miijo diine ni ma ɓe mbiyoyma nde defte ɗe masiyankoɓe jogui ko ɗen goni defte maɓɓe tigui ɓe cuuɗaki hay deftere wotere nde defte ɗe mbiyeten koɗe juumade koɗe mulade ni ɓe cuuɗaki ɗumen ɗumen e jaabi hattirde eɓe jewta ko fayde no ɗe windira e dartol
e ko faytino miijoji kalaɗi hen ɗi nder kujodiral haalaluji ɓe cuudaki de tawde ko noon hono ɓe mbayloto deftere maɓɓe ene ni namdal gongol cattinowal ngon miijo moni on ala mo renani tawret mum renani linjila mum wona jaburu mum o reni tan ko cukalel peñoyel qur'ana mum hay e sew sewaji mum sew sewaji keptinirteɗi ni manam holno ɗum woniri holi o allah lamɗo ewnotore ewnago taw o renani go e bonirede ni on ewnotore ewnago o ewnede yo ngo jangge tawde o renani go ha ngo boni o ɗaccini yimɓe yoɓe jirlo hen hol sifa hakkilantagal wondo ko goto ma ko allah tumoriɓe wadde muslimaɓe jaddi nde fenade taw kadi eɓe gongdina ɗum on ha ibne abbas wino nder goto e hadisaji e heebisgo muslimaɓe hono namnirta ɗon joom deftere tawde deftere mon ko jippinode e nelaɗo makko ene yewte kabaruji allah oɗon jangga ɗum ɗum jibidiraka haydara ala haalani on en wone mabɓe aya goɗo kaalowo noon ala haalani on deftere mbayli ko allah windi ko ɓe mbayliri deftere juuɗe maɓɓe ɓe mbi ɗum umri koto allah ɓe coodi nde coggu pamɗugo ko tawa nde sahih boukhari o wi mato o haɗani on namdode ɓe gandal garnogal e moon e kala saaha musidmade namdo chrétien yahude holko waɗi eɓe namdo ɗumen ala mi wontiri allah min jiyani maɓɓe hay goto ko goto ene namdo ko jippire moon ko noon wi mbele min ji masiyankoɓe ne namdo e deftere maɓɓe jiyete ko lundi ɗum oɗon namdo ɓe e deftere maɓɓe wadde ko mettinoɗo wadde ɗum ko finande wonde takkore allah e kalefane mum e potol mum elle omo jogui guiɗli ɗiɗi poɗodiroji ni omo rena yoga e haala makko e waylade majjere yoga goɗɗo o renani ɗum ni nde haalende ko haalande sinmani famatake ummorade e sinmanam koɗi jogan tawre lijile jabora ɗin koɗe gueɗe pewnirade ko wayno sin konguimaji manam alay sago ɗi gona cattuɗi waylade kono alquran koɗe lasliyankere min ndeni ɗum min mbima min telnide no teskuyete komin renoɓe ɗum kala saaha muslimaɓe anda ɓe eɓe defto ko allah toppiti nden ko mayre kono defte goɗɗe allah hafde yimɓe nden ko mayre ƴeewe ɗum tan allah joyniri yimɓe ko kamɓe goni amnateɓe nden ka kongi mum kono nde alquran ari jangi jangde tan si hantade mi jangi e chrétien e yahuda hanti ala muslimaɓe ko min toppita nden ka mayre nden holko saabi o toppitano nden ka majje gila adan hakillaɓe ko ɗum fenade tan iyanore allah kala janguro masiyankagal wayjnoto wonde ɓe mbaylaki defte maɓɓe ala on takkuɗo ɗumen foti ko addude dalilo linjol macce ko linjol macce tema dande adide ha hande e tema dande nogasi goɓere linjil marka ko linjil marka mo tema dande adinde ha hande e tema dande nogasi goɓere linjil luka e yohana kadi ko gotum tema dande adinde ko dindi tema dande nogasi goɓere kollire min defte goɗɗe goɗnode waɗ kollire min ha amen jangga ɗumen kono haydara hen gotol e konguiɗi almasihu haalnoko macce simon nogasa nayyi aya 35 leeri asaman ma pirto kono kongilam pirtotako mukko masiyankoɓe ene gongdino guila fuɗoɗo masiyankaga wonde kongi almasihu waglatako waylatako eɓe guetoro hattan e bawɗe mabɓe ha e nder lappande e lebte ɓe jindini rende kongi almasihu hono no ɗi garno e mabɓe ni ɓe bindiri ɗumen hakkille ni hono no woniri to yahudeɓe kadi tawi ɓe maslandirta ɓaylugol majji ɓe galano halifaɓe haareji walla dahali ɓe kaɓɓanani kalifandi mo woni kala e mabɓe wurdatno hoolaɗo makko no arde e makko e almasihu ɓe galano ngallu bonnude hen ni ɓe galano lesdi ɓe galano jawdele ɓe galano kalifandi ɗo sengol l'islam ene woodi noddirtoɓe tigui
hutorade won hen ayeji hutorade alquran hutorade hadisaji mon kala e ngam fiide goɗɗo eɗen jogui ujunere sababu gongdinde hadisaji koɗi pekindadi te alquran tigui e hoore mum meminama sababu nde yidde hebde kalifandi teddugal walla goɗɗum hunde tatabere fenade tatabere almasihu fayganoko min jii fenade adini ko linjil ko deftere jipinade isa fenade ɗiɗiɓere ko wonde linjil ina hollira baylande fenade tataɓere ko wonde almasihu fayganoko ndero a tawata e alquran no worno ni hay hunde ko wona ngolɗo cimtol ko fayte e peŋŋirgal almasihu ande somi peŋŋirgal almasihu ɗo e haala maɓɓe ɓe mbari almasihu isa bi mariama nelaɗo allah taw ɓe mbarani mum ɓe peŋani mum kono ko noon ɗum nandiriɓe ko ngolɗo konngol goto riwi peŋŋirgal e ɓen lurodirɓe hen eɓen e sikke faade makko ɓe ngalan ɗum gandal ɓe ndewta tan ko sikke maɓɓe ɓe mbarani mo ko laabti kala muslimaji mo namdoɗa hande wiyata ala ɓe mbarani mo ɓe peŋani mo ni holno worno wadde ko allah tan andi tigi holi on lomtoɗo almasihu o ɗon ne ko allah tan andi holi nde ɗum kewno ko allah tan andi wadde ko allah tan andi so suka ari taw a jogaki labtinoje o anda cimtol lomtogol ko kallanto ɗum ko hollum on suka namni ɗo hoɗon dugtirɗa ɗum ni manam tawɗo yimɓe ne jogui labtinoje eɓe jogui sa'o eɓe jogui nokku he eɓe jogui sew sewaji labtinoje jagguɗo mum e mappe ñawɗo mum gonɗo horejo yettinoɓe sarak on pilote ñawoɗo en e ko wonno ɗum ɗo en eɓe jogui inde e sew sewaji ha ɓe tottuma waktu ɓe dokkuma albume makko en nokkuji ɗi eɓe kollira hay horejo sefre koninkoɓe garannoɗo jaggudeɓe eɓe jogui sew sewaji pop oto arat tan ina wolere ɓe ɗiɗo kongi tati walla nayyi ne wiya ɓe mbarani ɗum ɓe peŋani ɗum ni wadde bandam walla men e cimtol waylare nde kono ɗum ala waɗa hol ko woni dalilu ma hoole o neɗɗo goɗɗo ko ni ɗum feññiniri men alay saago min gongdini ɗum tan holko waɗi noon saabu alay saago ko allah tellini ɗum sago ɓe gongdinan ndeɗo fenade ina woodi cerdule e miijoji diine masiyankoɓe kono a tawata sikke hay soko neɗɗo mo alda e diine ni sikke allah a tawata sikke wonde almasihu fayganoma hay ɓen ɓe ngala diine janggoɓe ponnodiral diineji manam hay ɓen ñingoɓe masiyankagal ɓe ni ñiŋoɓe defte maɓɓe ñiŋoɓe miijoji masiyankaga ɓe ngalana mayde e peŋŋargal almasihu sikke ni se ngari e peŋŋirgal noon wona linjal tan ɓe jogui no windande temedande adine wona ɗum tan yejji linjel ni yejji ɗum ne ni joñ ɗum bange eɓe jogui tugnorde gaga ɗum masiyankoɓe ena hutortono mantore peŋŋirgal e hoore mum peŋŋirgal almasihu gila temedande adine eɗen gandi masiyankoɓe eɓe kutortono manam e nde ɓe bittoto won hen e batte ko yeru lingu ko ɗum mantode e grec ha joni koye temadande adinde eɗen jogui batte koɓe kutortono mantore lingu ene hen aya grec comɗo haala almasihu eɗen jogui windoɓe tarik lucianus sutianus planitokos wondude kadi e yosifus mbiɗa haalano sewsuwaji kewde e jangde wonde holkon joguiɗen e muslimaɓe gam tabbitinde ewnago mabɓe wonde e almasihu faygaka waraka hay hunde ni hay hunde ɗum ala lasli gaga ewnago go ala battini ala kon ganduɗa ina tabbitina kan haala ala bindiɗo tarih
hay to firoɓe maɓɓe so jomum jooɗima e maɓɓe ina eto famde ɓe dokkata jomum ko cimti sappo ko yahuda maynoɗo fotno mayde de guiɗam holto keɓɗon ende yahuda soko lenjiyel mbiɗon lenjiyel ko windande fenore aɗa gongdini ene woodi goto biyeteɗo yahuda holko waɗi ko ɗum tan gongdinɗa hen hol goɗɗo kadi Pierre holto keɓɗa ene ende Pierre ko e lenjiyel ko nden deftere ɗe on gongdinandema e penguirgal ndeke ata ɗe gongdina si tawi ene woodi goto innirteɗo Pierre hen woɓɓe ne gara ne mbiye ko goto e kono romnaɓe ni aɗa andi hol on jeeyaɗo e kono rom holto umori holko waɗi en mbiyata o umori koye Tanzania walla leydi wondi ni holko saabi en mbiyata ko jeeyaɗo e kono wongo ɓe gandiri hay ɗum koye lenjiyel wima o fenganoma on gandiri holton ni ɓen fotnoɓe joggude mum ɓe kono romnaɓe jeeya oto gandi hay ɗum holko woni lasli kan haala wadde hadisaji woɗani ni beele alquran haali kan haal ala woɗani ni so miɗen goppa linjiyol banggue mbiɗen ƴeewa hole on ko konninke rom walla Pierre walla yahuda ɗiɗo kabaruji a waɗi ɗi nder tafsiraji de ko joɓɓu tafsir ka calilo lasli gueɗe de e wonde almasihu ko pengaɗo e facciro linjil ko noon wayi on jii ko seytere e bindugol ina runta kan haala ngol cimto ha laabi yewtindoro ɗum hakkille ko fenade tan wiide almasihu fengaka ko fenade tan eɓe ndena ɗum eɓe kaɓana ɗum e kala hunde saabu ko bakkudo hen manam ko ni tan wayi kanko fengaka eɓe gara eɓe mbiya o wara ko fengaka o wara ko fengaka tan kato bewka tan ɓe deftoto warani moom ɓe penganimo e guiɗam diine namde ko dalilo haysa salima o dalilo namdete tan leñol masiyankoɓe noon ina jogui linjiyeluji kamɓe eɓe jogui defte joguide tugnorde lasliyankoje godde eɓe jogui gandal ɗaliyankagal eɓe jogui ɗum e ɗum e ɗum an aɗa ni seedo komin jiyano hen goonga cettiɗo ɗum umori koye temeɗɗe jeeɗiɗi ɓere nde duuɓi temedde jeeɗiɗi ceerdi ɗum e ɗuma holko saabi ko ɗum Allah feeñini somin mbima Mouhamadou mayano noon eko mbiyata ndiyen ɗum ala dalilo somin jabtori ko Allah feeñini ɗum ko mbiyaton beele ɗum yoni dalilu ala kay gueɗal gol ngal fenade naye ɓere nde almasihu longni garal Mouhamadou ana almasihu ene tesko nder linjila makko garol goto caggal makko mo inde makko woni Ahmed wona Mohammed koko batti ɗum no feewi kono wona Ahmed Mouhamadou e kala hunde manam alay sago ana ɓiijo alay sago ɓe jerodira ɗum taw jopani net batti seeɗa niɓɓiɗi hen seeɗa e Isa bi Mariama wi ehe ɓiɓɓe Israila min komi nelaɗo Allah fewde mon gongdino ko woni e juuɗe mon e tawreta kabro fayde nelaɗo garwo caggalam mo inde makko woni Ahmed nde o addani ɓe labtinoje mais ɓi ko ɗum ñingui labtodi tan muslimaɓe eɓe gongdina almasihu wi ina woodi goɗɗo garwo caggal mum mo inde makko woni Ahmed mbiya holto ɗum woni ni ko nder linjila mo woodani o nde ɗiwi nde yeehi koko suudi yeehi tan eɓe tarto tan muslimaɓe koɓe wiyemɓe ni woodi hen mbiɓe ko kanko woni ballowo o woto maɓe wiye hen ko paraclete goɗɗo ara wiye ko paraclete goɗɗo wiye ko paracletos goɗɗo ne ara wi ko paraclitos tawa noon woni kala maɓɓe e joggade darde sertude e goɗɗo ina wiya ehe guiɗam wona masiyankoɓe ne jogui pedle certude kewde e nder diineji celdi bolol chrétien ala hen paddo Ahmed hay goto ɗum alani ko min wima noon e nder pedle certude pop wondude kadi e diineji celdi lawol hay so min peñini kala hunde nde mbawɗen miijade ni wona manawiya wona arusiya kanji fof hay goto maɓɓe faɗanoke goto biyeteɗo Ahmed hay goto ni ko kam goto tabitini hoore mum hay so jomum janggi tarik almasihu fof hay goto ni so tawno masiyankoɓe ene fatno garol goto biyeteɗo Ahmed mataw
min jiyatno ɗum e masiyankoɓe gila adan hade garal mouhamadou sono tawno ko ɗum gonga en jiyatno biyeteɗo amadoulus walla goɗɗo ahmed mi anda paul walla pierre walla inde wonde kono ɗum ɗo foof woɗani holko waɗi noon aɗa wiya firon ko mana mayre hallam inde nde wadde oɗo mbi inde makko ko ahmed oɗo mbi noon holto woni e nder linjil hol linjil macce linjil marcus linjil luka linjil yohana nder hol simore so tawi ena tawa e nder windere nde wonde addan men min jewara nde guite meɗen sa hawri e biɗoma linjil barnaba bandam eɗen gandi barnaba feñani ha temedande 15 ni tawi batte mayre woɗani haade ɗum ni kono windande faytira noon ɗe barnaba sa jangi ɗum a maya jelede ala mbaɗi temedande aɗiɗi ɗe ala yewtere temedande aɗinde ni konde fewnade fekkidade onde fenade ɗum sohlani filanede jangdele ni kala janggoto nde yiitade ko ɗum fenade gasi penowo goto windi ɗum te ɓe guinniri ɗum barnaba gasi muslimaaɓe ko kamɓe moli nde te kewle nde eɓe mbiye ko linjil barnaba so tawno eɗen jiɗno gongdine linjil barnaba alay sago ñingen l'islam manam so tawi aɗa yiiɗi gongdinde kala ko woni e linjil barnaba to ande ñinga hay ko woni e l'islam e miijoji diine he kewɗi ni wadde holto almasihu longini faade mouhammed amin gandi almasihu haali kongi hono nden to de anaɓaɓe fenoɓe sumana taw gonginani omo joofa e nder nden haalande nden to de anaɓaɓe fenoɓe ɓe gardata e mon e gonkali baali kono e gonga koɓe pobbi congoji keptinirton ɓe ko golle mabɓe raisin fettetake e puudi ñaddi ƴiɓɓe pettetake e ñakaɓere iɗi wiide woodat arɓe ina yeynira yimɓe koɓe anabaɓe ta ko fenoɓe eɓe laabana kamɓe ko allah ɓe gumni kono nder ɓe pobbi congoji on keptinirton ɓe ko golle mabɓe e tebbite mabɓe yew golle mabɓe ni holko holliri kam e golle makko muslimaji ne wiyama anabijo omon e hooram e guitam ko allah ndeli mon amin paami haala ka holko allah haaldema noon o wi kam ndese ko welata on e rewɓe ɗiɗo walla tato walla nayo wadde a jarama o wino e debbo gonɗiɗo so rokkiri hoore mo ko ok omo wiyama emo nanguireɗa jungo ma ñaamo mo daheɗa o jommen wiyama kaɓe ha ɓe dokkira jesiya e juuɗe mabɓe ta ɓe noskama ɓe pamdirama omo wiya kadi joɓere ko allah e nelaɗo jeeyi e yuru jomo wonata koye miijade ayyo e teɓɓite mabɓe taw min puɗɗima mimminde ko toɗɗa ko e ko raɓɓiɗi masiyankoɓe ɓe paɗani anabi hay anabi goto ni caggal almasihu ko kanko woni alpha e omega aliful ya to maɓɓe ɓe paɗani ahmed walla mohammed wona mohammadine wona awadine gasi wadde goto nana gongdina fenade goto hen wuuri koye loonde goto ene gongini ene wodno deftere ɗo winda ahmed eɓe caara eɓe pewje kala hunde paracletos makmadi min ɓe membo mi anda holi goɗɗo ne omone e jimol jimme ko an andi o baggima omo fenanama fenade ara yirlo sellinde nde ko ɗum woni caɗele o baggima tan koni foti fenade joɓere ande battindeya masiyankoɓe ene gandi mohammed e nder defte mabɓe eɓe gandirimo ko laaɓi ndeke eɓe cuuɗo ɗum tan eɓe gaybadira hakkude mabɓe ɓen tottaɓe deftere ɓen ko yahude e chrétien en eɓe gandimo manam eɓe gandi mouhamadou noɓe gandiri ɓiɓɓe mabɓe ni nono gandirɗa ɓiɗɗo ma ko laaɓi sewsuwaji foof aɗa andi ɗumen holto jibina ko makka hayno jelgal makko woniri wancelle e keeci te eɓe laaɓana inde makko won mohammed walla ahmed akolol ma e ɗo gardi wadde moƴƴi hanti eɓe gandi kadi holi asko arabeɓe o yaltirta te jamono fotanaaɗo ma o wonnoyi battiɗo
jamono almasihu o kono noon woɗi ɗum seeɗa ni ina waɗi yolde nangam haa ɓe paɗa garol makko ma o feeñoy hono ni manam eɓe gandi sew sewaji ahmed kimmuɗiɗi fof ko ɗum e ponno andude ina woodi fedde e maɓɓe suuɗoɓe goonga ko noon e Qur'an wi eɓe cuuɗo goonga te ɓe gandi to bange paapa catholiqueɓe noon yenana omo anduno ɓe mbiyata mouhamadou koko laaɓi e makko koɓe suuɗiɓe ɗum nder jullire papuji to ɓe janggono ɗum e sillu papa Vatican omo andi tigi ha eɓe kaala Italie walla grec maɓɓe e wonde ene hen ahmed tan ɓe goni e suuɗe ɗum ina mofta caabi sillu majum ina less fawru Vatican ɓe cuuɗi ɗum ɓe cuuɗi defte hakkude maɓɓe tigi eɓe ɗum cuuɗo ɓe cuudiri ɗum pour holɗum ɓe cuudiri ɗum muslimajo wurata ko e fentude sikkeji ina gongdina kala cimtol garɗo e makko nde nayi so tawi masiyankoɓe ene ganduno Mouhammed holko haɗi ɓe gongdinde e makko te nden holno majjiri ɗumen ni Mouhamadou ko Mouhamadou tan so almasihu ari wi Mouhamadou ina ara nden Mouhamadou ari hol hen caɗele ni hol sababu gaybi ko o wonanno jeeyaɗo e maɗa tan aɗa hono gangal eɓe kono gangal aɗa ɗaha yimɓe eɓe ɗaha yimɓe a wonanno khalifa halifaɓe keeɗanɗo wadde yo a won khalifa halifaɓe on keeɗanɗo tigui so tawi ko garɗiɗo ma kaɓanda ko onon donata e nder haare he wadde holko woni hen caɗele joomum tawtan noon konu ngeloɓo e fedde aissata nde e habde aali en walla mbiya ɓe tawtan no kono aali en tugnorade no fooloɓe jiiri ɗum umrade e abou najih nder tafsir al-Tabari ɗo wima eɓena cuuɗo Mouhamadou ete ɓe tawi omo winde to maɓɓe nder tawrete linjila ɓe jiiɗi wiide masiyankoɓe ne gandi wadde hollo min oɗon yimɓe nde peno toon nde fenade hol min ayeji labtinoje en sew sohaji Mouhamadou amen gandi ɗumen ete amen binda goonga feññinan mi ko selli hen beele amen kersa e yeeso aduna foof feññinan min ayeji ɓaylade ɗe holko haɗi on heɓde gorko ganduɗo ɗumen ha labdi holko waɗi alanamo cimoje e ayeji en nder linjil maninde semmore maninde e aya maninde ene woodi hunde ɗumɗo e ɗumɗo holko waɗi tarik muslimaaɓe ene jiibi won wiɓe ɓekka ko lekki bukka ko ɓekka ko mekka ko tekka hono ɗum ɗo haa ɓe joodi ni ene yurmini woɗa goto mbiɗo ala kanko woni Muhammadiya e nder jimol jimme taw noon goɗɗo wiya ala amon e nder Yesaya ene heen eɓe toɗɗa goɗɗo ne wiya ala amona to Moussa anabijo hono maɗa ma jomiraɗo Allah ma ngumen e ma anabi hono ma e bandiraɓe ma ayyo ɓen ko araɓeɓe wadde ko gonɗon wadde gueɗe ɗe ne mbeɓe famde ujunaji hadisaji ene kaala ko famdi e ko mawni edi kaala kancuɗi Mouhamadou takkuɗi e tuuba mo ha aissata ene hefanno ɗum ko fayte kaaje tatiɗe Ibn Masud addani nelaɗo laɓɓinde caggal makko ina haala ko fayte Ibnu Omar no ngabbiri e dow bildi hedde Safiya ina soyno Mouhamadou ina hucca qibla ina taro walla ina yaha dow wuuro wona ko Mouhamadou ari tan ɗum haalata kono ina haala jewte e sew sewaji kewdi finande jeegoɓere nde nden finani jeegoɓere koynde hoyfude no feewi kala kuccanɗo yirlande hen yiita jaabol andat l'islam fenani joomum kasi so waɗi goto e moon jiɗɗo andude holto ɓe penani joomum ina ɗo goto e majji Al-Imran aya 49 eɓe mbiyama almasihu ari tan ko gam Israila en fewde yahuda omo haalano hoorema o nelaɗo faade Israila mi ardi e moon e fendi umoride e joom men Al-Qur'an hoorema ina ewno wonde almasihu nela tan ko e banni Israila kanko o arani gam yimɓe heddiɓe ɓe e yo rendo woto holko saabi masiyankoɓe ena jaytani yimɓe woɓɓe
manam ko masiyankoɓe woni yiɗɓe ɗumen ko jaɓɓo yiɓe ɗumen ko kamɓe e koye maɓɓe holko ɓuri webde woppude ɓe gona yahude en ɓe foftinaɓe e gurdam maɓɓe ni walla ɓe maya saɓamude ko ɓe jindini habrande leñol gongol holko ɓuri webde alay saago woppude ɓen ɓe gona yahude en ɓuri webde ɗum ɓuri webde ene goso wodde goto e jabtoɓe noon jaɓɓortoɗo e paltok walla goɗɗum ko way noon e jokkorde biwoma ko wayno mi nelaka so wona e baali israila majjibe an giɗo am noddago almasihu ene ɓeydo yajde ene labti ceerɗo nder linjila koko fuɗɗi yahude ene ɓeydo yajde ene ɓeydo ha yettoyi tarini ɗi targol almasihu watno ko taabe hayde almuɓe nela ko yerusalem yahuda samari ha ceɓɓam aduna taabere taaride aadi en ko yahuda ɓe puddorima e yahuda en ko addi foof taabere taaride ɗiɗiɓere hen ɓuuri woɗɗude seeɗa taabere taaride tataɓere nawri ko aduna foof ko hen min jaɓɓano minen kamɓe noon eɓe gaddana en konngol gotol hakkude linjil taw ɓe kolliranimo gasirde linjil woto yimɓe gara eɓe mbiye mami jabto rachid mami mumɗo huno ko mum mami lapre ɗum ha gasami juuka mum manda hollo goɗɗum mbiɗa andi ɗiɗo kongi foof mi wona sukku pindu subaka ene wiye ene haala jayde taw anda ko linjil haalata ko paame ɗum e beele mbiɗa laabana on mouhamadou e l'islam ene wiya isa nela tan koye israila mami addan on oɗo hadis e sahih muslim beele ina fandina aya he komi tottade gueɗe joyide hay goto tottaka haade kam komin kertinaɗo mbiɗa jogui gueɗe joyide hay goto joggaki gaga am pawlirannomi e dow kulol ko fotino yaade lewru manam komi kulɓiniɗo denguino yimɓe ko tolni ɗanngal lewru e taarida haade kam yettoyade ko tolni lewru ɗanngal tawno eɓe mbayi ni jokkule mabɓe ne tiña o waɗani kam lesdi laabdi juulirteedi manam siko goɗɗo alay saago juulo won nokku min mi rokkama juulir kala nokku ɗum ko joɓɓu laabi ceer eɗen gandi masiyankoɓe ne wawi juulude kala nokku hadis o jokki te ɓi kala gorko jeyaɗo e leñol am do siftiri juulu juulat ɗum ko ɗo joomum woni foof juulat soko goɗɗo joomum alana ɗum gueɗal mi dagganama gangal jawdi teetadi e nder haade ngal hay goto dagganaka haade kam ete ko mino heedana jawdi yimɓe te in totta maslagol ngol rewi hen ko tefore ɗum ɗo foof miɗen mbawi labtinde ɗum e jangde goɗɗe kono gacce kam mi faccere fayde kaaɗo haala ana baaɓe nelano koye yimɓe mabɓe tan min nelami koye yimɓe foof en kala ana mbi arno koye leñol makko tan mino gonanmi ko foof en mi nelanoma e aduna no worno ni wadde holno mbaɗaten e ayeji ɗi labtini en e masiyankoɓe e nder yohana simmore tataɓere aya 16 aya ɓurɗo fendi e reftede e mawɓe e tokosoɓe e masiyankoɓe nokku foof e aduna ko aya ɓurɗo hutorede e masiyankoɓe gati allah mo yiɗi aduna ha gati allah ne yiɗi aduna ha o rokkati ɓiyo mbajjo belle kala gondino ina wasa halkede heɓa gurɗam ha abada kala gondinɗo jokken wadde tummirade e ɗum ɗo ni jeehe mbaɗon leƴƴi ɗi foof no potiri almuɓam on hani de leƴƴi foof no fotiri eyyi baptiséɓe inde baaba o e ɓiɗɗo e ruhu ciniɗo te jangneɓe rewde kala ko jamanmi on jokkam taw mbajode wenderde foof linjila wendere foof o gassirde linjila marcus woni ɗo wadde fitti ko fenade koko laabti ɓe penani on elle ko yahude en tan jeeyi ɗum almoɓe ene paami ɗum hay paul yo kamɓe foof eɓe gandi o haalata ko fayti yahude eɓe gona yahude ɓe foof so wona ɗum holno romnaɓe gontiri gongdinɓe saabi gendi rom waggere wonti gendi masiyankagal holno misra gongeniri te hokol nawri ɗum europe so tawi o nelde ko yahude en tan koko hertana yahuda yo heddo yahude en bono tawde masiyankagal wordana ko aduna foof no worno ɓe cari ɗum e aduna foof no worno
fenaande jeeɗiɗi ɓernde tatabagal e masiyankoɓe wona hay gotol mi refta hen hay gotol alquran e hadis teskatako tatabagal masiyankagal no woniri tigui tigui ɗum ko baba ɓiɗɗo e ruhuciniɗo hay gotol o rumtaki toɗɗani teskorani ɗumen e inde majje tatabagal ngal alquran jabtori e alquran ngal hadis jabtori ko tatabagal debbo makko kanko Allah e biyum nde Allah wiyata e hey Isa ɓi Mariama beele ko an wino yimɓe ɓame kam e yummam no alaji ɗiɗi gaga Allah almasihu yummakko e Allah puɗɗiɗo asmanuji e leydi holno heɓirte e makko ɓiɗɗo tawde o jogaki gondiji debbo manam tawde o jogaki gel walla kelle tawde ala cuuɗiɗo holno o dañata galle tawa ala debbo bandiraɓe ɗum ɗo foof ko batte lefre e rimare hakkille won arabijo temaɗande jeeɗɗire ɓernde yewtan ɗum ɓe ganda hay hunde ɓe janggani philosophe ɓe janggani grec ɓe pamani miijoji luggidi ɓe gandi ko so tawi galle dañama Allah jogoto ko gondijo debbo walla cuuɗiɗo holno golliri ɗum ni daw dayre holno Allah golliri hunde ɗum ko dayre ni kamɓe de ɓe paamani wonde ɓiɗɗo to masiyankoɓe Allah ko jokkodiri haydare e jibingol no woniri e hakkille jomum ete tatabagal ko baaba o ɓiɗɗo e hucciniɗo ala joom bisgu ala gondijo debbo a kelle ala cuuɗiɗo gasi a faami Allah kongol mum e ruhu mum li foof ko potɗen wadde kam labtinande on ɗum ɗo ni ha hande ni muslimaɓe nana mbiya masiyankoɓe ndewete ko alaji tati hollidin alaji tati tawde ko goto o Allah kongol mum e ruhu mum so tawi a rewi ruhu Allah beele a rewi Allah goɗɗo mona Allah so tawi a rewi kongol mum beele a rewi Allah goɗɗo mona Allah bandam a fenanama goto fini wima ko Allah gondijo debbo e ɓiɗɗo o mbiya holno ɗum gollira ni beele ko min foti labtinande on ɗum ɗo hakke bawɗe mabɓe masiyankoɓe dowlani labtinoje e tatabagal duuɓi 1400 ononde jinnoɗo famde fenande jeettataɓere nde eɓe mbiyama masihu e almuɓe mum ko muslimaɓe ɓe gonno nde Isa tini e mumen jaddugol o wi hol walloɓe am to Allah te hawrayin almuɓe makko ɓe mbi komin walloɓe Allah amin gongini Allah te amin ceetto komin muslimaɓe altabari ina habrama wonde ɗum ɗo ko diine mo Isa nelira ko noon o wiyata Isa addi ko l'islam wona masiyankagal e anabaɓe haade mum kamɓe foof ko l'islam ɓe jeynoratno masiyankagal walla yahudagal masiyankagal e yahudagal koko fekkinda am Allah labtini Isa e masiyankagal e ko ɓe gujji hen ɓe gonti masiyankoɓe ɓe ketti hen te Allah ɓoori ɓe hono o laaɓini Ibrahima cimtal dineji ɗi gona l'islam Ibrahima ko muslimajo wonno Isa ko muslim Musa ko muslimajo wadde miɗo jogani muslimaɓe namna holko saabi ɓe noddirani ɓe muslimaɓe mata eɓe kiratno on ono gaari duuɓi temere jeeɗiɗi caggal ɗum kamɓe gonno addiɓe noddireɓe muslimaɓe hen caɗele nde ɓooyi tawde ɓe jaɓi l'islam ɓe wiyete ko muslimaɓe tan noddirteno ko l'islamiyankoɓe tan holko woni caɗele holto caɗele wonata ko wonde dalilu Allah wonde eɓe noddirteno muslimaɓe dalilu Allah hay batte l'islam waylato te satato fawade e taarinde makko eɓe mbiya l'islam mahira e dow joyi ɗum ko ceetora la ilaha illallah wa muhammadur rasulullah juula kora mbaɗa hajju ara rokka asaka de tugnirade e won jiyande so tawi muslimajo ko jablinaɗo hoore mo l'islam nden ɓe noddiradno yahude en muslimaɓe so tawi koto masiyankoɓe mbiɗen mbiye kamɓe koɓe sirkoɓe min noddirteɓe tan ko sirkoɓe nden wadde yahuda koɓe jebeliɓe Allah noddireɓe muslimaɓe hoko haɗi ɓe innirede muslimaɓe taki on noddirtaɓe muslimaɓe so tawi aɗa andi muslimaji ko kala jebelaniɗo Allah yeeso mum ɗum ko dalilu on jaɓani woɓɓe ko muslimaɓe gasi holno ɓe gonirta muslimaɓe ni beele ene woodi bindol taari gotol innorowol yahuda walla masiyankoɓe ene noddire muslimaɓe e nder temeɗen adinde manam haade nde masiyankoɓe mbeeli ɗum an tedduɗo
hakkunde temedere adinde e ɗiɗi ɓernde sahilan beele oɗon jogui ɓindol walla hayre walla hunde wiyore ko kamɓe goni ɓen haydara jangguen e gole nelaɓe no masiyankoɓe Antioque noddira e temeɗande adinde ɓe noddirteno masiyankoɓe te ɓe calaki ɗen inde Pierre falnori ɗum ni nelaɗo Pierre wiyete ko kala masiyanke mo nanguiraka goyka wala hono ɗum ɗo en manama ko wayno wonde gujjo wona ɗum tan kono so joomum leptama walla rewi e mette batta ko woni masiyanke woto joomum hersude hen waɗane bone ɓe kersanoɓe parnori ɗum ni kala no ɓe toñiri men e noddirɗe min inde almasihu amin jaaɓi ɗum eɓe jabno noddirede masiyankoɓe kono hay goto ɓe noddiraka muslimaɓe fenade jeenayi ɓere ni masiyankoɓe eɓe ɓamira sernaɓe no jomiraɓe gaga Allah e masiyankoɓe ɓami sernaɓe ɓe gontaniɓe jomiraɓe ɓe jagri sariyankoɓe maɓɓe e rohmanuji maɓɓe no jomiraɓe gaga Allah wondude almasihu ama ala so wona kañum mango wurdanimo ɗum ko fenade wonde jomum wi e fama muye maɓɓe ɓe gonani jomiraɓe maɓɓe eɓe mbiyama kamɓe ɓe gonani e rewde ɓe kono noon soɓe daganiɓe hunde ɗum daganama ɓe soɓe karmini hunde koko harmi eɓe jahanaɓe eko mawni eko famdi elle koɓe allaji ni so tawi ko ɗum woni joɓɓu sababindu ɗum ɓen yillotoɓe fatwa sernaɓe e kala saaha eko famdi eko mawni wona ko muslimaɓe sernaɓe ene dagna ene karmina eɗen mbawi adandeɓe nden felore nde ɓe joguira sernaɓe maɓɓe no jomiraɓe gaga Allah holko serni ɗum holi foof ko hertini nden felore e masiyankoɓe e yahudeɓe tan wona ko ɗum addi fatwaji ha wayno leydi faade kala hunde ni fenade sappo ɓernde fenade watta ndiyende addi almasihu ko gam dagnude yoga e ko harmina yahude en no pamirɗa almasihu ari gam dagnude won gueɗe karminanode mbiɗa gongini ko addimi e tawrede mbiɗa dagna e won gueɗe karminanode e mon mbiɗa addana on mande umorinde e jommon kulle Allah ɓoftoɗe kam mbiyen holno almasihu sifurno ko harmino yahude en jomum ene wiyama Isa ari ko hoyfinde o hoyfini ɗumen tew ngeloba te o hoyfiniɓe ɓellere kono holto ɗum woni holto hen o winoɓe tew ngeloba ko harmino e mon ete nden o wonno e wajaɗe ɗo hayre on nani wiyanoma tew ngeloba harminama on kono min mi ɗaggini on ngu beele ko noon o nani wiyanoma adan o ñamanno ɓellere ko min mbiɗa wiya on ñaame kala ɓellere beele ko noon holto ɗum woni ni ɗum ko dalilu eɓe pena koɓe fenoɓe mbimami almasihu ari ko gam dandude yimɓe ala o ari gam dagnude jewgo e ko harmin on addi mi neɗɗo ko macce haalata ɗo ko dandude ko majjuno ko muslimaɓe noon ɓe ganda ko addi almasihu ni ila macce wi ma o jibin ɓiɗɗo gorko guinnira ɗum yeeso gati o jogori ko dandude liñol makko e bakkutuji wadde gongre gonga beele almasihu ari gam dagnude yewgo e ko harmino yahude en holko hadnamo wasde harminde ɗum gila adan ni tawde ko ɗum woni fandare garol makko garol makko kono ɓe mbiri o ari dandude yimɓe gam dandude wadde alay saago ɓe ndentana en eɗen gueɗe saabu ina teta en fewde miijoji goɗɗi beele o ari dagnude yewgo e ko harminoɓe ko nden woni finade wattidinde e ɗeɗo sappo mbawno tigui timminirde ɗeɗo e penale goɗɗe kewde min mi suɓano sappo gam tongguri ɗumen tan bandiraɓe on jarama e kettugol moon yo Allah barki noon